Alaa toon kono? Jam tum, alhamdulillah. Sana wayri gano, kano ɗa ɗo ñande arta. Mi wiide jannde men rek. Étude ji ɗi jogiti men wallahi. Awa. Sinon alaa ka? Yettude Allah bu. Maɓɓe ɓe jam. Maɓɓe. Mi watta ɗo e bafal ɗa. Merci. Alaa ga fof? Yettude Allah bu. Oɗo ko goreejo an ni. Ah, ko goreejo ma? Eyi, ko minen janndiɗi. Ah, minen pijiɗi kadi. Ah. Ibrahima woni ko. Ah, Ibrahima, eɗa e jam? Jam tum, jam. No golle ma? No jokka. Mawɓe ma ɓe? Woɓɓe fof ɓe jam ɗo arta. Alhamdulillah. Haray ɗo so ni koyɗa men kamon ga. E ko sabande ma ɓiɗɗo mon won ɗo. Awa. Min ni Sadio men artu ga. Min ɓurta yewtude e mon. Awa. Gonga ɓe ɓayna fii fijundaar ni ko fii dewgal ni. Min yo min yewtu ga, min yewta ni. E ko sago amen on nun. O hokkayno min jiyo mon. Ara fillaaki nen. Ka rewta ka rewna ɗo. Mi teñi woni, walla mi hoyɗa woni, walla ko honɗum nangi mi? Ene hakkunde moɗon ngal, non, c'est pas possible. Mi hari ɗo arde ɗaɓɓugo leydi. Onon he, a walande mawɓe mon ɓe ndi moyen si tawi malla goɗɗo yaha ɗaɓɓugo leydi o femboto. O ɗon o yawaaki lan. A yan, ko a yawi lan. E ko ɗon. E min. Min yayi mo. E ka nge, ara tibbitaade ɗo nan. E. Mi heɗa legal. E ko toon. Udda sekko ma kon. A yan. A yan. Si wonaano hersa julɓe ɓen hannde, an mi warete ma. Mi ɗibbete no haa postoɗa pucco. Eyi min. Rew ɗo, ale. Hitti. Ari ko ma ko jogii. A yan. Ɓe fof ɓe yawa, ko a yawi. So wonaa ɓe ndaari hakkunde maaɗa e Allah. Sukaaɓe aɓe ɓe hawa ɓe. Wallahi maɓɓe on Allah. Immi. Tagaaɗo ɗo watano. Immo. Min tagaaɗo watano waɗu ɗum fes. Ɓay tagaaɗo watani ko kulli watani rewini. Itti fof ko sello waɗa. Acca. Mettama on. Ya, non, c'est pas possible. Awa jooni ko sena musique mi woni addude kisa. Ɓay mi addi jooni ko reggae man mi addi ɗo. Ye, heɓaray ɗum baaba. Billahi wallahi ñalan tan ñande ɓe tawta ɗo. Si wi mi fembata ɓe sandiya yo naati. Hey. Sadio, ko on mi haalande? Ɗum ɗo na an tum metti. Wona an tum metti, parce que hannde kala ko memuma mi miila. Sadio, accu mi yiɗama yirde ni. Haalnan ko mi woni e ma jooni. Kono falla, ko mi résumé ko feƴƴi kon. Na fii ɗum. No mi lanndi mo, na tawde ma waɗi. Kono wonɗa ɓiɗɗoraade ni, ko ɗum ɗon foɗɗa accude. Frère, frère, ko min nganndi ko woni waɗi sentirude ka ɓernde am. En ce moment là que je te parle, ko min nganndi ko woni subirude. Ni ni mi wayi ko rondi kammu ngu. Maɓɓe ɓe anndaa to junngo hewtanimmi. Ko ɓen tan kon, hay gooto anndaa ko woni e ɓernde goɗɗo, ɗum ko goonga. Kamɓe hannde ɓe anndaa si jonnirgol wonki no waɗete noon, min mi jonnira e wonki an kin e place makko. Kamɓe ɓe anndaa ɗum. Mais ko ɓen tan kon, l'apparence est souvent trompeuse. No tawa ko ɓuri trompude mawɓe ɓen, apparence. Baway. Mawɓe mi faami ɓe moƴƴa. Mi anndi ko genre hombo. Tu vois. Ok. Pour le moment, ɓe désestimé. Ɓe hokkataa lan ɓiɗɗo maɓɓe on. Ok, y a pas de problème. Modi. Habbolam. Anndi ɗum ɗon. Ko kamɓe waawi haalde ɗum ɗon. Est-ce que a faami? Jiwon no yiɗuma. Nene jiwon no yiɗuma. Est-ce que a faami? Mais ça servira à rien, si maɓɓe hokkitiraali. Ça servira à rien du tout. Ɗum woni mahugol hoore fenaande. Y a pas de problème. Anndi ko ɗum ɓurte faaleede. Anndi mi. Lan annduma. Tu me connais bien. Lan annduma, lan anndi sa ngati huunde a accitata. Ok. Est-ce que ɗa faamde? Mais min mi haalante goonga. Tu sais, anndi, mi yiɗaano wona derby entre an e maɓɓe. Mais ko min haalan ma, barki la ilaha illallah. Maɓɓe mi yaha min ɓaara. Ko ɓe faala mi waɗay. Ay nini, je suis prêt même accitugol ha école. Non. Nodi ka faamaali. Ay maɓɓe, ɓe kala en jiyomo. Ini walla ena. Ko ɓe faala o, mi waɗay. Na waɗi prêt même hay murtingol mo, yaltina mo e famille makko. Yaltide e makko leydi ndin fes. Mi haalante huunde wootere. Mi haalante huunde wootere. Sadio. Ɗa yiɗi mo, mo yiɗuma. Est-ce que ɗa faami? Ta ɓernde ma nden okki courage. A ƴetta mo, yaltina mo, murtina mo. Est-ce que ɗa faamude? Ka nannguɗaa ɗon, an e maɓɓe, mi décourage tama e ɗum. Est-ce que ɗa faamude? Ɗa anndi ko wata wonde o, ko wata wonde kala ka tippuɗaa ko ɗon mi tippata. A faami? Jiwon, ka hiɗuɗaa mo ɗon, hiɗu mo ɗon. Immoɗaa, jokkaa ɗon, jusqu'au bout. Kamɓe tigi ɓe yaha han ɓe annda. Hihi keɗa hiɗi. Faami? C'est juste que, ay ko wiɗaa o ko respect. Mi yiɗaano derby am wona hakkunde am e maɓɓe. Hakkunde amen wona derby. Mais je vois ko ɗon ɓe nangi noddude. Peut-être ko te kan on woni ɓe yiɗaa. Tu vois. En plus, mi yiɗaa ɓe hollude vrai visage on. Mais là, je vois que il faut derby on waɗa. Mi ƴetta camp, mi ƴetta camp. Wawɗo o yo koya ñamo ko. C'est tout. Mais crois-moi que je suis prêt à tout. Mi perdata. Si je te le dis, crois-moi, ko min haalan ma, mi perdata. Problème alaa. Ndaara moƴƴa. Mi nanda hay e perdant. Mi numa. Problème alaa. Ok. An wonde nen a yarata sa en habbula mere mi daara yayan. An ko ya jooɗa hatuma. Nena nodduma o si ara ga. Na ɗum sax ko courji ɗin tun. A heɓata hay temps no yaltira. Ko ɗum waɗi. Ah, mais kono wonde on tigi heɓay colfu ngun ko annanɗa wonde ni, ah, mi na balance hande ɓay yayano ɗo mi yaha mi daaroyaɓe. Sa jokki jande ni tun acci yaye ma ɗo. Mere. Ah, wona ni de. Ko goonga. Wonde ne on tigi dogitay seeɗa. On tigi beti ara yiyama. Ɗum ko goonga de. Non, non, eɗe jam. Ɗum e jam. Yewta ɗo. Mo yewta ɗo nene. Aminata ɗa e jam ne? Jam ko. Ari ɗon ɗaɓɓi ne? Wayi, bobo. Nawi ngu ngartita noon, museniji fof yaltita. Hey, la yawde ka maquette. Hara a hootaali happuɗaa lan haa mi arta noon. Oh. Eh? Mi neeboyta. Ok. Eh. An kadi noon, ɗa anndi ɗa haydi ka. Eh? Hayla nduru ma ndun fof wona ɗo haqqila e Aminata. No, hande. Dankoɗaa mo moƴƴa fijiraa mo, a nani? Hande mi haala. Eh? Mi lan ɗo Hausa. Hara mi luttaali ma ɗo de. No yela ɗo ni na hande. Langarde bobo. Awa. Eh, jooni watta mi lay suudu lan. Awa, Hausa ni. Ok, miɗo faano yewtidugol e ma. Yewte honɗum? Eɗen alaa yewtude hade. No eɗen yewtude sa, kono mi faala e ɓurtu kadi yewtude. O woodu, ɓay an haala ma gasata. No, ok, alaa problème. Ah, ok, ko mi faano e yewtugol. Mawɓe haalananno fii jombugol. Mawɓe ɓe haalni lan fii jombugol. On sumanti min e maɓɓe min yewti. Te kadi ko ɓe haalni lan ko min e hoore an, miɗo anndi fewndike ko mi jomba. Fewndike ko mi jomba lan duwa jombude, parce que ma hannde ɓe alaa hay gooto sinaa min. Mi anndi way ɗo c'est normal quoi. E hoore ko min yewti kon non fof, min yewti haa e nder yewtere amen nde, ɓe haalni lan fii ma. Fii hombo? Fii ma. On sumanti min ni ɓe, ok, alaa problème. E kono noon e nder ko min woni e yewtude kon, min e hoore an hari hakkille an ari e ma. E nder yewtere amen nde. Jooni noon ɓay noon Allah waɗi noon a ari, mi faala noon an kadi, jooni pour yo mi waaw yewtudude e ma. A gayni? Enen ɗiɗo jombinira? Bien sûr. Min ko a koto am. Awa ɗum ɗo yo wonu hakkunde men, koto e miña. Non, gasi ko mi koto ma. Kono min koto ma. Calcul moƴƴo, min ko enen famille on. Ko mi koto ma, bien sûr. Kono min miɗo waaw ma okkitirde. Miɗo waaw ma jombude kadi. Ko enen famille on, ko ɗum noon calculta, ko enen famille on. Ɗo ya yaade nokku goo, ara ko galle ɗo, ɗum noon ɓurani lan, yaha nokku goo. Ko ɗum addi ɓay tun ɓe yehi haa ɓe woli fii affaire jombugol. Acciri ni fii Allah, he. No, a waɗay, waɗu doy tun yewte. A waɗay doy yewte. Si yaay ari inna ɓe min yehi. Non, ɗum ɗo min faamaali ɗum ɗo. Aya woni arta a yewte. Baaba, miɗo faano e yewtude seeɗa. Awa. Ko fii ko wolanoɗon lan ko. Fii onon e bureau on ko wolanoɗon lan ko fii jombugol ngol. Naam. Haa jooni miɗo e mum. Awa. Haa jooni miɗo e mum. Min e jiwon men yewti. Kono haa jooni min makko min faamondiraali. So maalitike e ko jonte feƴƴunooɗe ɗo, e mbiɗi ko arnoo ɗo quoi. Semaine ji ko arnoo ɗo. Min e makko min yewta, min e makko mi noddanoo mo min yewta. Mais tigi tigi ko mi woni e yewtude ko min e makko min faamondiraali. Awa. Mi noddii mo kadi hay téléphone pour yo min yewtu min faamondira, mais min e makko haa jooni tigi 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 min e makko min faamondiraali. Kanko ko wona wiide, kanko omo faalaa, o faalaaka. Kanko wonde ne si min yewti, ko yo innan, kanko hewtaa taw ko jombe. Naam. Jooni noon, eɗon anndi hay si tawi hewtii ko jombe, si tawi on tigi wiima faalaaka, ɗon on faalnooka kadi en force kadi pandi, parce que dewgal forsangal, ɗon kadi haray no metti fii. Awa, gasi jooni, mi nani ko wiɗaa ko Aziz. Mi waawata ma sifanaade fof. Pour hakkunde am e neene makko no feƴƴirno. Neene makko mi jombayno mo, way mi haali fii jombugol mo, o suuɗino. Kono hannde, tabaarikalla. Ɗo on ko wamma wiide, alaa problème. Accu ɗumen toon. Nani? Fof mi réglé, tawi ɗum an. Faami ka? Ayyo. Parce que min ko ɓiɗɗo kaawam mi jombi. Mare mo, ko ɓiɗɗo kaawam mi jombi. Ñande mi jombayno mo, doguno suuɗoyi. Kono hannde, machallah. Ka. Donc, an kadi ko ɓiɗɗo kaaw ma. Ɓeyngu an ɗo, nene ma ɗo, ko yaay makko. So ari ɗo, inchallah, ɓe jeejay. Moƴƴoye. Nani? Wata ɗum ɗon an ne, accu ɗum e nder toon si Allah jaɓi. En tout cas, ɓay on e nenan on yewti, on wi'i ko bee ɗon. Eno, hay si tawi min e hoore am mi faalaaka, kono goɗɗo a waata iwde ɓaawo konngol mawɗo maa ngol. Non woni. Ɓaawo on wi'i ko bee ɗon, min kadi miɗo iwtiri ɓaawo. Gasi, jooni alaa problème. Woten jaɓu kadi forcugol de pandi. Ɗon forcé alaa jooni, si Allah jaɓi, ko yimami ko, yo ɓernde ma waalo. Nani? Gasi. Accu ɗumen. Gasi. Nani? Miɗo ɓaawo mo. Awa, gasi, accu ɗumen. Miɗo ɓaawo mo jooni. Si Allah jaɓi, Moƴƴay. Awa, awa. Nani? Eyi, awa. Ah, inchallah. Awa, selli. Ok. Awa. Jaaraama buy, Ba. Awa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɓe fayɓe ɓe.